أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد جماعة fulɓe julɓe e gonɗen fuu e gonanɗen fuu ne gontirɗen fuu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hande ñandere jasla latinde jewetatire lewru ka tande dumere goo e meɗɗe nayyi e capanɗe nayyi e joyi e gukki annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam iga gelle makka hoti gelle madina fototirde ñandere sappo e jeweenayi lewru mboyi ɗon limgal Gregoriya ujumeje 224 en mbanayi yeeso e darnuɗen e nder tere seyde teremde nden genal kongol joomi e mana taɓɗo en andu mboɗi meɗen en ɗon nder suratu Yusufa en mbaalino dow aya ka 30 hande bo en ummoto e dow aya ka 31 falamma sami'at bimakarihinna falamma sami'at نعم فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وآتت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعنا أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. min ɗo mi sittora mi yi kasfanga fa ha hubban yimi ko woni shingafu anju wonte laral ngal ɗon gongal hakkunde kaya redu e ɗum mi tammi en jangika min ka e yi ande en jangika yawwa ndaka foɗuɗa en fassira joni hanka woni ka falamma sami'at bi makarihinna arsalat ilayhinna wa atadallahunna muttaka'a وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. يومرا بانغي دو شني دوي فلما سمعت وكتير زليخة ناني بمكرهن جيمي مأبي إباجي مأبي كودي مأبي rewɓe gelle angi batihinna laha eɓe ño'inamo eɓe mbi'anamo biili feere feere hande ɗum wi'a debbo ba laamiɗo o ni ɗum wi'ani suka gonɗo cuuɗi maɗa ni tefaamu hanko ni kayi ɗo kam o semtini rewɓe arsalat ilayhinna sey mo nulani ɓe ɗum waɗa mofgal ngare kawten jooɗoɗen anen rewɓe wa atadallahunna muttaka o tefani ɓe tuugorɗe iri konɗon ko ɗum wabloto reta ɗum waali reta ɗum jooɗi muttaka an ɗa aman bi kat istikkini o tefani ɓe kadi bo mana banda tugorɗe o tefani ɓe ñamunda yukuɗaw bi sikkini ñamunda iri taƴete ɗum e laɓi lil ittika'i indahu wakkatire wonde bo ɗum ɗan waalo ni seɗɗa go jikki wato taƴuki iri ne mawɓe gaɗata wawul uturuju hanjum woni tanjirin gokkon balemo hon ni wa atat ay aɗat kulla wahidatin minhunna sikkina o hokki goddogo debbo goto fu laɓel muɗum wa qala li yusufa sey mo yoto an bo yusufa ukhruj alayhinna wurta kendanaɓe falamma ra'aynahu wakkatire nde ɓe gi annabi yusufa akabarnahu sey ɓe teddini ma'ana annabi yusufa ay azamnahu hunde mako ma'ana burgiɓe o woɗani ɓe wa qattana aydiyahunna ko haynana taƴi kolel muɗum bistakakine e mana e laɓon kon ɗum hokki o ko wawale taƴuki tanjirin henana taƴi jungo amma a taƴaki wallahi min ma mi taƴaki an bona min ma mi taƴaki walam yash'urna bil alami ɓe mata e ko nawɗum ɗum le shuguli qalbihinna bi yusufa ngam solloraki ɓernde maɓɓe mana e annabi yusufa wa qulna hasha lillahi ɓe ngi a kay shenan tabbitani jomirawo
tanzihan lahu kai senan tabbitani jomirawo ma haza o lataki yusufu o basharan ɗum ɓitagu kam banda ɓitagu kam en ay ma haza illa malakun karimun o ɗum mala'ikajo goɗɗo tilimɗo nder mala'ika en lima hawahu min alhusni alladhi la yakunu adatan ngam anko annabi yusufu alayhi salam allah hokkimo ngarol amma ngarol mako ngol fuu magol annabijo meɗen sallallahu alayhi wa sallam ɓurimo ngarnaki no waɗi to annabijo meɗen bo ngarol muɗum ma'ana wolwaka to en garay dow maka inchallahu wal ma'ana anna allaha galaka husnan fa aɗa yusufa nisfahu jomirawo tagi ngarol sey hokki annabi yusufa reeta ngarol duniyaru ngol fuu hanko e dada mako lima hawa la yakunu adatan pinna samati albashariyati ngarol ngol meɗa ngol latano ɓi tagu kam fi sahihi e nder hadisewol shahingol annahu uɗiya shaɗaral husni o hokkama reeta ngarol hanko annabi yusuf hanko e dada mako ɓe kendi mana ɓe kendi hamɓe ɗiɗo reeta ɗum sakkinani tagle duniyaru luttuɗe ɗe fuu maje kadi reeta e ɗon boɗuɗo fuu woɗi amma banda ngel geɗal annabijo ko non busuri en wa jawharul husni fihi gayru munqasimi jawharuri garol ndi hendidaka e annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam laatima annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓawo garol ngol allah hokkimo tilmedan ɗume woni tilmedan korjini tagu wawata suto daramo e gite muɗum ɗiɗi henana tilmedan nangiɗum nana ba nasta e leddi bano modibbo amin no mala adamu futti allah hinnomo koma o tilminɗo sosai to mo wolwanima henana ba omta e laral nasta amma allah hokkimo korjini to noon bo annabijo sallallahu alaihi wasallam garniɗo bo tilminiɗo nda o boɗɗo yiki amma bo tilmedan mako haɗete darukimo bano iri ɗume bano nangue o gi nangue angue yeynotonge ko amma bo darukinge bo na jeygol mage haɗi yowa sutinakinge darange jeygol mage ɗume haɗi tagu to sutinakenge ma ƙarshe gite muɗum sey garta ɓalwa mana na hange ɓalwi ba gite muɗum ɓalwi lattima ma koy a boɗɗum ɗum sey a ɓalejum kawai to noon bo annabijo sallallahu alaihi wasallam modiɓɓe mbi wala heɓɓe darimo e nder sahaba en ma sey bacci iri bano hasan en useini en abdoullahi ibnu abbas en abdoullahi ibnu umar en hamɓe darimo amma ta ƴami sahaba en mawɓe ɓen ka ɓe mbawata ɓe cutino annabijo sallallahu alaihi wasallam amma ɗum fuu ko wari e tindinoje annabijo ɗum wari e less famarɓe darunoɓe mo daga sa'ire ɓe mawnayi sosai amma ɓawo ɓe mawni kam hamɓe ma ɓe mbawata ɓe cutino annabijo sallallahu alaihi wasallam ma haza basharan in haza illa malakun karim o na moye ma sona ɗum mala'ikajo ma'ana tilimɗo قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الساجرين قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الساجرين زليخة اسدويك قالت امرأة العزيز بيتيدو زليخة لما رأت ما حل بهن دي ko fe'ani rewɓe luttuɓe fadhalikuna ay fadha huwa alladhi lumtunani fi to ɗum fa anju wonte ko gimanto yang on kuɗayen e gelle joni e min momin tan hanko tan e anon bonda on ɗon kowa taƴi jungo muɗum moye ɓuri semtuki to ɗum semtuɗum ɗum ma en kendi semtuɗum ɗum joni kam a fi hubbihi ma'ana jiki ngarol manko annabi yusufa e yitkimo bayanun li uzuriha o waddi ma'ana ɗo geldol maako wala gar rawattu e gonga ne o wi non ni mi fewata on rawattuhu mi tefimo an nafsi o sali ɗum ni anon ma ayna ɗon on taƴini juuɗe moɗon joni hemɓe o yanko taƴi juuɗe moɗon fasta asama allah renimo ay imtana o haɗiti amman kadi kam wala in lam yaf'al ma amuruhu to o jaɓayi o waɗi ko gammomi ko la yusjananna o haɓɓema gonga ɗum wala yakunan mina sagirin o latto nder bo ma'ana fanɗitinaɓe ay azzalilina ma'ana fanɗitinaɓe e gelle qulna lahu aɗi
mawlataki rewɓe luttuɓe kadi kayki ay yeesu kayel an tokka ko inna suuduma yiima tokka ko inna suuduma ɗayima ay han da ɗum nanga ɗum haɓɓuma e dow ɗum tan kam aye ɓe humaɓe ɓe jaɓi kenan e gelle ɗe haala waati kadi قال ربي سجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أذهب إليهن وأكن من الجاهلين قال ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أذهب إليهن وأكن من الجاهلين النبي يوسف قد هويتني جوم أي ربي يا جوما السجن haɓɓeki e wuro kurkuku ngo a habbu ilayya ɓuri yiɗinaki ɗo to an mimma yada'unani ilay e dow ko debbo o ko e rewɓe ɓe noddata am paaki e majum ɓe fuu ɓe kawti e fotti joni kan he ɗum waɗake wa illa tasarif anni kayda hunna to aɗu itanayi an dabareji rewɓe ɓe asbu ilayhinna warta e mimma mi miilo faaki e maɓɓe wa akun kadi ragare mi latto min al jahilina ma'ana nder ma'ana majjuɓe ay almuzhilina ma'ana almuznibina ma'ana huɓe zunuba wal qasdi bi zalika ma'ana mimma mi jaɓa mi waɗa non ɗum wal qasdu bi zalika addu'a ko no to e haala ka waɗuki do'a ya Allah am to are na yande kadi kam mi halkay na way a mo waɗi mo yi waɗi ni yawa to Allah rena mo halkay ba kadi kam a'a kawai ko honi Allah am to are na yam mi halkay nanon do'a warete to are na iya ni ɗum hunde ɗum wawa ɗum heɓayan ɗum sabtay ɗum heɓayan ɗum do'a inde majum faliza qala ta'ala hanjum jomirawo فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم fastajaba kadi bo ɗon e ɗon fa'ul fujaiya daga nde o do'i bo wala yawtaki gokki ma fastajaba lahu rabbu jomirawo mako sai jabanimo du'aahu du'a mako fasarafa anhu kaydahunna jomirawo ruɗɗitanimo dabareji rewɓe nder wantamo innahu ngam kanko jomirawo huwa sami'u an konte nanowo do'aji fuu lil qawli konguli fuu annabijo mako yusufa do'orake mo o jabanake ɗum al alimu anduɗo bo bil fi'li e kuugal ko ngale ngam ma noon o ɗalta annabi yusufa waɗa kuugal iri bano nga'al ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أريني أعصر خمرا وقال الآخر إني أريني أحمل فوق الرأس خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتاويله إنا نريك من المحسنين ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتاويله إنا لنراك من المحسنين jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi kadi gelle nde iti ɗum nani rewɓe fuu jaɓi ko Zuleyka tefi waɗuki kam joni sey ɗum waɗi laamorde nani noon ne ɗum waɗata to joni ɗum waɗa dabare ne ɗum hendirta suka o e rewɓe gelle ɗe summa bada ay zahara lahum wangani yimɓe gelle laamorde gelle min ba'di ma ra'awul ayati ɓaawo ɓe ngi'i alamaji kolloji lalley rewɓe mbaway shelna annabi yusufa e ga'atal goonga ay addilalati ala bara'ati yusufa ɗum warti emo dogga e ɗum nanga hay ɗum sey kamo limsere Allah andi ko tammi laataki yeeso ɗo heɓe mbi an yasjunu to joni ɗum hendamo e yimɓe gelle ɗum yaramo ton inare ɗum maɓɓata yimɓe ɗum maɓɓamo dalla ala haala ko handiti e dow ma'ana wigo ɓe maɓɓimo ɗum wigo ɓaawo ɓe ngi'i kayefaji e alamaji la yasjununnahu ma'ana ɓe kaɓɓaymo hatta ay ila hinin ha yaki wakkatire wonde nde jomirawo muyi ay hina yanqadi'u fihi kalamun nasi wakkatire ma'ana nde haalaji yimɓe fuu e gelle nde'ata ɗum ɗacca wolwuki haala kan nden jomirawo kadi waɗa ɗum wurtinamo bo he ɗum hoosi ɗum yaarimo nder kurkuku tonni
wa dakala ma'ahu sijina fatayani sai mo tawi woɓɓe worɓe ɗiɗo sukaaɓe ngulamani lil maliki laamiɓe woɓɓe mana yimɓe jeyaɓe woɓɓe ɗiɗo ɓe laamiɗo ahaduhuma saqihi goto ɗum jarnono laamiɗo jaramji muɗum wal akaru sahibu ɗa'amihi goto bo hanko waddanayno laamiɗo ñamudda muɗum fara'ayahu heɓe ngi'imo yu'abbiru ru'ya emo fassitira koyɗi faqala sey ɓe mbimo lanaktabirannahu anen bo en jarrabotomo ba qala ahaduhuma goto maɓɓe seyi wa huwa saqiyankonte jarnowo laamiɗo no mana yare muɗum inni arani da min yusufa kenya mi hoyɗi mi iyan asiru kamra emi ɓoosa ma'ana giya ay inaban emi ɓoosa inaboje wa qala al akaru goto boyi sahibu ɗa'ami mo ñamunda hanko bo inni arani min bo mi i kenya amilu fawqa ra'si kubza emi rondi tamseje dow hoore am ta'kulu ɗayru minhu sey colli e ngara e cuppa e dogga nabbi'ina habru min mana ay kabbirna bi ta'wilihi ɗume woni fassitirki koyɗi amin ɗiɗi bi ta'birihi no ɗi fassitirta inna lanaraka min almuhsinina an gam min gi a bawɗo mana fassitirki koyɗi a woodi bo adalci ay ɗo ma ɓeddi holluki wigo to na muhsinu wala mo mbi'ata koyɗol maɗa ko hamɓe ma ɓe gi inna lanaraka min almuhsinina a kanduɗo wi'eki koyɗol gam a tagu geetu a wala mana hallende nder ɓernde ma a wala ngaygu nder ɓernde maɗa gam ma noon fassitiran min ne koyɗi ɗi qala قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون دو بي نراك من المحسنين دو أي العاملين بتعبير عالمين بتعبير الرؤيا مساوي كينا معنى منجي أباو فاستتركي كويدي وإنما قال ذلك بي منين لأنهما رأياه في السجن يعود المرضى يعني إيمو إندر وانا شودي مانا كركو دون إمويا إموهن نيوبي ويقوم الليل جمع أمو أجولا ويصوم النهار دي ما نيالي مار إموسومو ويصبر أهل السجن ويبشرهم إمو منيتنا محبابي إمو مانا إمو ودنا بالبشر ويقو ندون جوتني هودي الهيري دو رأي ande ɗo ɗum jonde duniyaru masiba nde ɗum foti fu woodi ñandere nde ɗum re'ata woodi ñandere lahira neɗɗo to nasti iri banu nin wala ma wurtaki way waasi faqirahum to woodi goɗɗo mo walana nder maɓɓe to woodi komo heɓi fu heɓe kendida fa kana yaqulu emo wiya ɓe isbiru wa abshiru ngaɗe muñal sheye fa yaquluna ɓe mbiya barakallahu lana fika ya fatan Allah barkiɗinanan mimma ya an suka o ma asana wajhaka wa hadithaka shoka ayfa ko woni yeso maɗa welni gecca maɗa laqad burika lana fi jiwarika Allah barkiɗinani min keddal e maɗa famin ayna anta an bo hande to e ƴittuɗa resu kam qala ana yusufu bunu safiyullahi yaquba o min inde a yusufa mi ɓi shuɓaɗo Allah biyeteɗo yaquba ibnu zabihullahi ishaqa ɓi kirsantewa jomirawo wiyete annabi ishaqa ibnu kalilillahi ibrahima mi ɓi giɗo jomirawo beldiɗɗawo jomirawo biyeteɗo ibrahima fa qala lahu sahibu sijini kadi ardiɗo inare kurkuku on mawɗo inare nden sey yafata wallahi lawistaɗatu la kallaytu sabilaka oy to bawɗe e jungo an wonnoni sukayel am dami o fima ma an kam walakin sa arfiqu bika sai dai mi hoynante wa usinu jiwaraka mi hoynante keddal maɗa waktar ayya buyuti sijini shi'ta suttu joni kan suudu ndu e ɓurɗa yiɗuki e nder ɗo cuuɗi kurkuku kadi en gi'ina kuwo kuugal bongal kan e woni fuu o giɗiniɗo tagu on feere maako tomo waɗa kuugal emo juula emo suumo o waɗa geetu sendana ɓernde maɗa yiɗimo
to bo gaɗo kuugal kallungal dundara ko o wujja o fewa o waɗa ɗum ɗon bo henana amma a hiɗamo e ɓernde maɗa bo fa ko ɗum ɓiya to ni laatake ma nangal o waɗata nangal getal to a nanay a yiɗamo kam sey dai tokkaki jiɗaɗi ɓernde sarde wonde uwa ɗum e sembe amma a nanay a yiɗamo gonga ka Allah to en gi bo ashe kuugal bongal hoɗanay taggo alheri daga jonde muɗum duniyaru ko daga jonde muɗum duniyaru naway kuugal gongal bongal balɗe ɗe fulaku ma hede ustaniyan naira 100 fulaku suka goɗɗo keliwomi mo machine min gaɗi ciniki o wadday yak FGC o he 200 min bo mi jinnorake mi wara ɗum nane 150 100 ɓe jaɓata sai mo yanko to na 200 o jaɓata min bo machine an heɓi matsala mi yiɗi bo mi wara jawɗum o hoosho yiyawa asi hanko hoosho e genderi wondu haɗuru hende min gari guete wonani min e bello e on e min bolwa fulfulde o joni bappaga Allah a fullo mi fullo wara suka oy to waddu ne guinoɗa noon mi wadda 100 ɗum guinomi ɗum e gokkumi 100 way barka hulaku ma to o nani mami leñol mako mami hullo way wallahi ba fa ananda e hulɓe gi hande mi waɗɗake kam way mi nanda e hullo ɗuɓɓe bo satta bila ɓe mbiyan ka wayta wolwawi fulfulde wala tammiɗo ma a fullo min bo mi nanta noon ɗum e ɓernde am min kam mi tammi tagu to yiyanni wa yii fullo ace nanon ba tagadi ndin wayi jomirawo taga joɗɗinande yiɗi fu to noon ta waɗa kuugal getal ni barka kuugal getal ngal ɗon ngal a heɓay sawqigo goɗɗum inare ɗum yarata bone barka kuugal maɗa bongal ngal gaɗata na hamɓe gaɗanɗangal amma barka magal ɗo a fottu ambo ayiye fottu ambo ko emi yakka ɗalibe ngan woɓɓe fu almajire ngam ɓe ɗum waddaniyan ne gaɗaymi ɓaawo tagu e janga qur'anu sa'ire joɗinomi ɗon sey mi tefana ɗum inare sana'a e ya ekkito sana'a to hemi aɗum to ayi qur'anu ngal ɗum security maɗa duniyaru e lahira ta wari a joɗake a janga shaliɗoma fu sali a janga qur'anu qima maɗa na ɗum seɗɗa e jiki muɗum ba daga e jonde duniyaru ma o sali ni a waylita ɗereji a yi mo noye ma jangangol jo'ina jangangol jango to o yaranima machine o tawi kadi bo an wo'inta machine heymunana sewo e ɓerde mako baccel ngel ɗon jangoyel qur'anu hangel wo'inanta machine an ay ayna kadi ɗum heeɓi barka qur'anu ɗum e ɗon ma ko na noon daga e duniyaru hunden ɗum won daraja joɗoɗa ni gaɗa ka hoccuki takara maɗa a janga feere maɗa ga Allah jangatani a heɓay tilimneki e duniyaru mana yimɓe giya e daraja maɗa non bo to a faɗake shani jande ɗum eɗum ƴewtanma daraja maɗa hanjum eɗum hosta eɗum hoora jeyaɗo ma latto mana dimo bo to salake waɗuki ɗum hanum bo hota jeyaɗo gamma noon kuugal ngal nafay en daga ɗo jonde duniyaru daga jonde duniyaru ngal woodi dama mana ngal ustante boneji goɗɗi ngal ɓeddante daraja e jiki yimɓe to a janga qur'anu ay kadi waɗayina non bo ta hoƴa ɗereji maɗa hande a salake a jangoyi jango a salake wotoɗo hunana yetta ɗalibijo on ɗon calotoɗo e jangoya e warta nana ɗum tindinore wonde nana waɗanima shayda boɗɗum to kadi ko a fama e jande nden ma a heɓini daraja e jonde duniyaru kam to nden jomirawo bo rellatani ta barka niya maɗa waɗankima goɗɗum e lahira e dow non ɗum ngam ma noon ɗum riba meɗen jonde duniyaru ɗum e lahira ɗum joɗoɗen en janga ɗum yimɓe bandi en ɓen en ɓedda yidde e maɓɓe ɗon ɓe ɓedda yi'uki en e yiɗuki en ko bo a woodi tilawa maɗa nde hiiri fu ko da makwabci en maɗa ni ɓe on narrama to hiiri aɗan janga isu maɗa 2 3 a doyno kenya nasta tindinore maɗa noye on ɗon jango qur'anu ko nano to a mayuma ɗum ay on ɗon kan qur'anu o jogui ndema kay Allah hinnuwane Allah yahomo ɗema hangal o jogui ɗo o jangay ndema ɗo to min kiiri min keññiɗe o ummitake hemo jangi isu kaza mo nasta kay ɗum lattarakima daraja e duniyaru goɗɗo e yawata yi a tefane ɓiyun walla e yawa hokkatama naway a gamma cede maɗa ba hanum bo heɓa inare leñol ngo'ol ni jango qur'anu e fuɗɗita e jangango bo hokko bo heɓa hawta e magol kona noon jama gamma noon ɗum daraja meɗen e jonde duniyaru en jogo dina meɗen on gi annabi Yusuf ndamo ɗon e nder kurkuku amma ɗum ustanimo kuugal ɗum waylitanimo suudu barka ɗume cuumayeje maako julɗe maako sulhu maako e hakkunde maako e yimɓe aran ma o annabijo Allah
إلا نبأتكما إنا نراك من المحسنين قال لهما سيهانكو النبي يوسف وإيب مكبرا هكا بهبر أنه عالم بتعبير الرؤيا كانكو عندن دو فسر كويدي ولا يأتكما دعام ترزقانه ñamun da ɗum Allah riskini on ñamuki ñamande mo yeesore nde waranta on ay fi manami kuma ma'ana e nder ɗoɗoyɗi moɗon illa nabba'tu kuma bi tawilihi ma'ana on fu itata daɗɗuki walaki sey to mi fassirani on koyɗol moɗon ngol fil yaqazati ma'ana e on finti qabla an yatiya kuma tawiluhu yeso ko fassara magol warana on zalikuma on gi fassirki koyɗol mimma allamani rabbi ɗum woni daga nder ko joman andiniyam fihi hassun ala imanihim e nder ɗo bano emo holla solluki ɓe dow imani emo holla ɓe solluki ɓe dow imani ɓe nuɗɗina jomirawo ashe kenan o nulaɗo Allah o wazoto e nder kurkuku ɗon summa qawwahu bi qawli yemo sembiɗini wolinde mako e wiki mako inni taraktu millata ay dina qaumin min mi ɗali dina yimɓe la yuminuna billahi ɓe nuɗɗinaji jomirawo o meeɗano o nasta dina woɓɓe ɓe nuɗɗinaji jomirawo ɗo o waɗika gam ma wa'azu iri ba ɗum ɗon ɗum annabi ibrahim wi wakkatire nde i hoodere to nda o ɗum joman annabi ibrahim meeɗa rewki hoodere ɓawo ɗon o wi'i lewru ɗon ma o yi ɗum joomi ko ɗon ma o yi ɗum meeɗa o rewa lewru hanko ko o jooɗi o meeɗa rewki goɗɗum to ɓawo ɗon bo kadi bo mo yi naange ɓawo ɗon nde naange muti oy to jamare am to ni naange muta dilla ɗala min kam mi rewata hunde mutojum to hanko ma ɗo annabi yusufa oy to min mi ɗali diina yimɓe ɓen ɓe nuɗɗina e joomirawo wa hum bilakirati hum kafiruna lattiɓe kemnanake e lahira nuɗɗina e woodire ñandere ummaki to min kam mi hemnanake ɓe mi waɗa imane maɓɓe anon bo laate non bako mi fassitirana on koyɗol am koyɗol moɗon koyɗi moɗon kay ko kenan wa hum ɗo ko o wi takidum ɗum sembiɗinki daga ɗo aranma o qawmin la yuminuna billahi wa hum bilakirati kadi bo ɗum waddi hum ngam ma ɓedduki sembiɗinki واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا ومن فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون النبي يوسف عليه السلام فاري يسو إيكي هجرا بمودم بجود دي اندرور فرسنا واتبعت منك متوكك ملة دين آبائي بابا إن أم إبراهيم ماما أم مولتون بيتيدو النبي إبراهيم وإسحاق أندين إمام أم بديدو بيتيدو النبي إسحاق wa yaquba den e baba am dayɗo en biyeteɗo yaqubu ma kana yambagila na minon kalleñol ngool handanamin ma an nushrika billahi min shay'in min diyana jomirawo ngele bo min ɗo oye za'idatum amma li ta'kidil qillati ne ngel fanɗiri fu ɗum ɗume bo ne ɗum fanɗiri fu minon kan handanamin min nde waɗu li ismatina ngam ma jomirawo renimin zalika tawhidu goti ɗinki jomirawo min fadlillahi alayna ɗum woni nder moƴƴe jomirawo ɗon to amin wa ala nnasi e dow yimɓe luttuɓe fuu walakinna aksara nnasi heede ɗuuɗal yimɓe fuu wa humul kuffaru hamɓe wonte heferɓe la yashkuruna allaha la yashkuruna lillahi ɓe gettata jomirawo la yashkuruna lillahi fayashkurun ko yawwa ɓe gettata jomirawo akko ɓe ngara ɓe getta لا يشكرون لله فيشكرون ثم سرها بدعائهما إلى الإيمان فقال لو ender jande amin ɗum min jangi daga rowani waddi hikka e nder deftere meɗen nde anduɗon nden ni ndel aqaidu tawhidiya woodi ko min faami goonga min kam mi famayno ɗum sosai to na joni alhamdulillah bo wodi natsuwa e nder majum wato ko ɗum wolwata haala shariku ɗum
jillanki jomirawo ɗo jilmu rewki goɗɗo ɗo de ko duniyaru jooɗima ɗum meeɗa waɗeki ma ɗum meeɗa ɗum jillana jomirawo on goɗɗum deweteɗum ma feere kam iri ɗume ma ɗum meeɗama ko waɗina min e ma'a en fuu meɗen en maati wiigo en kefti ko ɓe mbi ɗum Allah ɗum en andi ɓe feway kona noon da to ɓe keɓino ɓe ndewi Allah goɗɗo feere da aɗuya ɓe jillani jomirawo duuɓi caaliɗi fu e mi wi'aynoka mi waddana en e misali goɗɗum ɗon fuuni mi heftaynoka sosai amma gaɗa ɗo alhamdulillah mi heftika wato ma sharikullahi ɗum mustahil hanjum wonte ɗum hakkilo jaɓata ma wodende majum hunde ko hakkilo jaɓata wodende majum bo to ne hakkilo maɗa tabbitiniri ɗum e nder hakkilo ma balle ɗum tabbiti e zahiri ay ɗum wala ko ɗum rewi fu e jonde duniyaru ɗo e ɗum meeɗa ɗum rewa tana jomirawo on ngam heto ɗum heɓi ɗum rewi goɗɗo ba Allah ɗon wonte ɗum rewi sharikullahi inde mum tan wari ɗon ma banda gam ma jomirawo wino ka anin en mbawata ma heftuki wodi goɗɗum woni sharikullahi ko waɗi ɗum mustahil bo ma la yatasawwaru fil aqali wujuduhu hunde ɗum wodende muɗum ma waɗatako e nder hakkilo ma hanjum wonte shariku kadi hunde ɗum waɗatako e nder hakkilo ma nde ɗum warta duniyaru zahiri ay ɗum warta ko to ɓen bo na rewire yimɓe gunki o rewire yimɓe annabi isa rewire yimɓe goɗɗumji ɗon bo ko mbi'ata e dow ɗon nanon ɗum ƴamirta to jabaki hanjum wonte ɓen ɗon ɓe fuu maɓɓe ko halkiɓe hanjum wonte domare maɓɓe da to ɓe keɓayno tana Allah ni da ɓe ndeway amman ɓe keɓayi tana Allah o ko ɓe meeɗi ɓe keɓa ɓe meeɗa ɓe keɓa ko ɓe ndewi ɗum fu ɗum lattaki tana Allah mana ɗum lattaki hunde goɗɗum latti ɗum Allah gongarajo mo ɗum rewoyi e wuttudu hanko o lattake sharikullahi inde nden tan wari ngam ma noon kerol halkuɓe ɗo fu da to ɓe keɓayno goɗɗo Allah feere mo baɗo ba Allah to da ɓe ɗala e Allah o niyaji maɓɓe ko holli kenan ngam ma noon kange maɓɓe ma hanjum kawai wonte ko halkiɓe nawai a ɓe keɓi ɓe gaɗi ɗum ba ko ɓe keɓat ko ɓe giɗi waɗuki ɗum kan ɗum waɗatako sam on faami ko mbimi ɗum waɗatako ɓe keɓa ɓe ndewa Allah goɗɗo feere on ɗum wattako hanjum ɗum wala banda Allah on wala goɗɗo tinde wala goɗɗo bo ɓe keɓata ɓe ndewa Allah goɗɗo feere on hedde ɓe ndewa goɗɗum noon kawai ɓe gaɗa kange maɓɓe ɓe majja mi tammi on faami ka min kawai hengimi duniyaru ɗum laaɓi wala ɗume ma la ilaha illallah kawai ngimi min ka hengimi laaɓaniyam la ilaha illallah kawai ndu wuwake ndu humaru to wodi giɗɗo rewki goɗɗum ma heɓata a heɓata ta yiɗi ndewa Allah goɗɗo feere ma a heɓata hede kenya kange maɗa maya amma a heɓata ndewa tana jomirawo on faami biwol am bo ɗum ɗon e nder qawaidi meɗen e nder sifatul ma'ani ɗum ɗon ɗum ni e nder ɗon ni to en tokkake ka inchallah en taway en godi defte meɗen bano iri alqaidu tawhidiyya nden e jawharatul tawhidi en godi ummul barahin en godi defte ɗuɗɗe neɗɗo to yiɗi heɓaɗe ɗe fuumaje wodi deftere wonde nde ɗum wiyata majamu'u muhimmatil mutuni to on mbawai winduke yembin ɗon sey tefonde inde mare majamu'u muhimmatil mutuni inde mare majamu'u muhimmatil mutuni ta heɓi hayre majamu'u muhimmatil mutuni de wodi mattanuji defte meɗen gene ɗe modiɓɓe meɗen daga ɓe aranno goɗɗo wajen shekara 1000 goɗɗo wajen shekara 700 800 ɗe ɓe bindini e dow ko darani tawhidi ta heɓi iri maje shikenan ɗe ɓuranima e dow gaɗa ka janguki goɗɗo tawhidul uluhiyya tawhidul rububiyya tawhidul asma'i was sifati gaɗa ka yarki bone mere tawhid e tewukinde majamu'u muhimmatil mutuni e Kano ko to nde wodi bone heɓaki sanne to jangoɓe jangata fiyoɓe keɓayna fiya defte jonga Allah ta windoyi deftere nde ilmu sosai a waddinde bo jangoɓe ɓen ɓe ngala mo sodantama nde to nde sodaki na dikka gaɗoya ɗereji maɗa ɗi soyayya ko bo ɗereji ɗi bara to ɗi waɗi ɗi shorake jango ma e campani fiya iri maji ɗuɗɗi ɗi hatimije ko ɗon waɗi ɗi hanji ɗi shoroto ngam yimɓe ɓe ɓe huɓe ɗon tefa magani to he ɗereji ɗin sey shoro ɗi jande bo ɓe jangata namna mbimi en e woodi mutum 100 fuu to yeeti ɗum yiɗi mutum 10 kamɓe dilli jangirde to ɓe garti kowa woodi yimɓe jewenayo e nder maɓɓe ɓe jangina yimɓe jewenayo joni ta maɓɓi gite a feeri joni e karkara men ɗum nder les gelle e yaasi ɗum fuu ngam Allah e mutum 100 woni fuu mutum 10 dilli jangirde ɓe dillayi to tinde bo noon waɗaki en tabbitini yigo woodi jahilci e shani meɗen ɗum dina kan en giɗi ka amma bo en gaɗantaka hidima en jangantaka
to on heɓi goto modibbo jangino qawaidi alari ishimawi iziya a tawata yimɓe koye mo hedde hanko ma o yaha o fe'oya leddi irine kowa fe'itirta leddi wala bawo hoƴankimo ɗawayniya maako heyde mo waɗa ɗawayniya maako o heñña nden kadi bo o wara o nasta ɗawayniya woɓɓe ɓen to mi kallunoɗo ko to goɗɗo ma he mi dara goɗɗo suuɗi mi a arde juule kaya muɗum kono mimma mi dilli ngesa to sa ira dilluki ngesa en jaati ngesa joni bo de goɗɗo mo maayi amma juulumo en dillu janngo ɗon waɗay to ka to wane maɓɓe war to do ana on kona noon haala wati ko ardina ɗi muɗum kona noon dole to en giɗi diina meɗen ka hay kakkilanen ka mo anduɗen e waɗanaen hidima diina jangina e ɓikkon meɗen aa to en maawi uway en aa to ɗum tokko hanko suddata en asiri aa to ɗum haɓɓuki tegal hanko suddata en asiri to anen bo ndaren jonde duniyaru ma ko anen bo suddenmo asiri duniyaru non ɗum cuuɗeni cuuɗe ka ballita goɗɗo tawtudu goɗɗo bo wallitirma tawtudu non wonte jonde nden amma ta joɗake a yaha iri ɗum maɗa an tan shikenan to he gaɗanta hoorema komi da komi na haala wati to Allah reenu amma noon en gaɗu ƙoƙari den jangueten ande min kam mi nani belɗum ɗum anduki ma'ana duniyaru ndu lamdu tulas ko ɗum wiyata shariku ɗum wala ma ballentana hemi a duniyaru e ndu laaɓi to noon bo hunde ɗum wontiri ɗum ton ɗum ɗum wiyata shariku ɗum wato heto ɗum nasti mualliqat to tomi omtana en babuwol ngol he gaɗen ka yarki bone en fu meɗen on mi heɓta famon ɗum min bo mi yarina bone sosai e nder mutaalliqatu woodi sifatul ma'ani tindinoje ma'ani kanje je weeɗiɗi woodi qudratu e iradatu e ilmu e hayatu e samu e basaru e kalamu iyede mbiye sifatul ma'ani kanji ɗiɗi ngoodi jongitorɗe ko ngol e woodi jongitorde muɗum jongitorɗe ɗen bo on durduɗe ɗen ɗon tati wajibi e mustahili e jaizi to ɗum hoƴoyi qudratu e irada hanum qudura e iradatu wala durdude to na e nder jaizi nastata nder mustahilu nastata nder nastata nder wajibi kenon durdude muɗum kawai iya jaizi ɗum wiyata Allah tagi Allah goɗɗo dan qudura e irada hanjum wonte ko jomirawo waɗirta komi da komi to qudura e irada nasti jungel ramminayngel to nasti dammugel yuttinayngel to nasti ɓaleyel wojinayngel ko ranninangel ko horangel ne handi to nasti popoyel maynangel to nasti mayungel bo fofinangel qudura e irada hanjum jomirawo taggirta hanjum huwirta to qudura e irada nastayno e nder mana to nastayno e nder wajibi da wawa hora wajibi mustahilu on paami ka to nastayno e nder mustahilu ba da wawa hora mustahilu mana abun nan wajibi mana kenan ne mustahilu hotirta wajibi wala Allah goɗɗo heɗi Allah nder bawɗe muɗum qudura irada muɗum Allah tagi Allah goɗɗo qudura irada yehi hori mustahili hoti wajibi ne qudura irada nasirta nder wajibi hora ɗum mustahil ɓeɗo to Allah e nder bawɗe muɗum nder qudura irada ma ko tagi Allah goɗɗo keso da to qudura irada e nastayno to e nder wajibi e mustahil amma durdude majum kawai nder jaizi ɗum nastata nder wajibi ɗum nastata nder mustahil to noon ilmu ma ko hanko Allah nasti nder wajibi nasti nder mustahilu nasti bo nder jaizu nonte mana ilmu jomirawo nasti nder wajibi Allah wolwi e dow Allah on ɗum wajibi Allah on hanko tindini hoore maako e hoore maako en anda Allah to na Allah andini en Allah ko na non to Allah anda Allah wolway haala anda wolway haala Allah wolwata to gamma non ɗo kenan hanjum ilmu ɗum nasti nder wajibi nden mana ilmu nasti nder jaizi Allah wolwi haala nuloyki nulaɓe daraki darngal ndiyam toɓi gene fuɗi ɗume mawni ɗume maayi ɗum fu majum inde majum jaizijiji tinde noon kenan andal jomirawo nasti e nder toye nder jaizi toye kadi bo andal jomirawo nasti nder mustahil hende nasti mustahil hanjum wonte jomirawo wolwi e dow goɗɗum wiyete way shariku mako wa inde majum hanjum way shariku mako wa inde majum wala anen fa en anda ɗum wala ne andiren ɗum bo mustahil andiki ɗum ma hakkilo men dama wawata jaɓa mustahil hanko kam nde o yiwa goɗɗum inde majum shariku no ere ɗum wayi to kadi tinde mustahilu ne andirta ɗum wala ne ɗum andire ko to hemo wolwi e dow majum kenan ɗum to andal ma ko nasti e nder mustahil ma hanko andi ɗume wolwi e dow majum ma ngam ko kanko humako ko ɗum rewini ɗum yata hanjum Allah anen ma en andi wigo ɗum pewre na Allah ba nder ɗaliɓe ɓe min jangidata to min gari inare nden goɗɗo seya
ay hamɓe ma rewoɓe ɓe andina on Allah ba hemin kendira e mako e inchallah de min garti inare nde fu sey mo wi inare kay mo wi ka to mi wi'i ay anen kan ni jooɗiɓe ɗo en andi wiigo ko ɓe ndewi tana jomirawo en andi ɓe feway hanko bo sey mo hukka honduko hanko ma ay hamɓe rewɓe ɗum ɓe ma ɓe andi ɓe feway ndema ɗon min gontini so hakkilo mako makalo inare nde alhaali na ɗum inare daraki ma hamɓe kan e nder ɓerɗe maɓɓe imani 100% ɗum Allah maɓɓe non ɓe ngoni mana ɗum Allah maɓɓe tagɗoɓe gaɗanoɓe komi da komi har e wiigo ɓe feway ne o wi noon ɗum ni on noon amma bo ta yi a hoocoy ka ngara ɓe feway ɗum yaadake ɗum waɗi tinde yaadake ɗum waɗi to nde gadata e majum tinde yaadake ɗum waɗi gamano hesalaki ɗum kawai to ni de anden defte meɗen ɗe ɗen ɗe jungo meɗen alqawaidi ko nandi e majum ɗo feloɓe deftere meɗen alaqaidu tawhidiya aran ko ɓe mbiyata ɓe mbiya way ay ɗum anda binduɗo nde hande nane taw jonga Allah jumri to yumtoyama to na a andu jumtoyiɗo ndi a yartandi ta yari henana ndi wela ɗume wannuma jon kusel to hirsama he a andi moye hirsi nga e toye gaddura nden taw da ƴakka kuse ñiiri to defama he andi ɗum gawri ngesa moye a andi moye ɓohindi moye defindi moye unindi nden taw da ñamandi e tami ɗo kan hakkilo kawai magali hunde to ɗum geetun to ɗum wangi ko a anda e moye ɗum wangi to ni ɗum nafojumma ɗum nafuma mana nden kadi bo sadaka ka ɗum waɗata e jayri e sadaka ka ɗum waɗata suuɗi ka heɓude baraji sadaka gaɗaka suuɗi to andal ɗum nde e woni e nder hundeji nafoji hanko jeemu deftere nde o windi nde o suuɗake o yiɗa ɗum anda hanko woni moye o sakkini nde o dilli sadaka kawai nde nafa kerol mo nde nafata fu ta yiɗi gaɗanamo do'a amma ni a anda ɗume ma wala riya e nder shani ma ko bane anduɗa iri ɓe saudiya nde gaɗirta sadaka sagu to nasti wuro jemma ko weta tawa ɗum jugani ɗum shinkawa ɗum jugani ɗum madara ɗum dilli anda ummoye ma ay ɗum ɓuuri weluki e dow ɗum yandamo min waddanma dey ndeyyam min waddanma min hokkuma ɗum ay ɓuuri ko wi annabijo sallallahu alaihi wa sallam wi nder jaaɓe jomira woodi ɓe ñaamo maɓɓe to e sakka nano maɓɓe andama ko ɓe gaɗata to nano maɓɓe sakka bo ñaamo maɓɓe andama e sakka mana o hokka e ñaamo e nano o suuɗa e bo sadaka cuuɗaka to ɗum ka sunna ka ɓuuri baraji e dow sadaka ganginaka sadaka farilla bo hanjum bo ganginaka ɓuuri cuuɗaka to a itti zakka hollu yimɓe ɗo ɗum zakkari am jama o gimi ittani gawri am zakka shikenan ɗon kowa shaydake a itta zakka wala filirowoma shiya zakka ngam suuɗuki zakka wadde ñandere wonde to goɗɗum wari hippaki ko juulukima ɓe calo juulukima ko bo ɓe gaɗa ka waɗankima inde wonde feere nde a anda haɗorema risque duniyaru e lahira ta yehi a tefa debbo inare wonde ɓe canɗo ɓe mbiya onno o zakkatama nde o zakkata woti cuuɗi ɗin bo on cuuɗi diina ɓe jawa ɓe kokkamo zakkata ay o toñakema e jonde duniyaru ɗon ma to nden bo kadi iri majum hanjum ɗum wangineni noon wonte ko modiɓɓe teɓi la yatikuma ɗamun turzaka ko inchallah keɗon ko fu illa nabba'atukuma bi tawilihi qabla an yatiyakuma inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun lattiɓe hemnaniɓe mana haala lahira wattabatu millata abaiya ibrahima wa ishaqa wa yaquba ma kana lana an nushrika billahi min shay ɗon dama darnin ko an nushrika billahi min shay min jillana jomirawo gele ma giɗɗo jillanki jomirawo ma heɓata jilla ma balle heɓata sai dai waɗa kange muɗum kawai salo hankan yimmi fama non e giɗɗo jillanki jomirawo rewa goɗɗum batana jomirawo heɓata ma ɗum wala la ilaha illallah duniyaru ɗum lamdu fuu maɗum banda Allah wala goɗɗo mo ɗum rewata on wala kanduɗo reweki on ma ga a rewi goɗɗum ma shirme inde majum wala ko tefata waɗuki ɗum sago e de waɗa kage muɗum kanjo e ɗo min shay'in ayli izmatina dhalika tawhidu min fadlillahi alayna ɗum moƴƴa jomirawo ɗe moƴƴani min wa alan nasi kaynami noon tawi yimɓe ɓe fuu maɓɓe ma jomirawo moƴƴaniɓe dow tawhidi walakin akasara nnasi hede ɗuɗal yimɓe hum alkuffaru hamɓe wonte heferɓe la yashkuruna lillahi ɓe gettata jomirawo ɓe gettanta jomirawo dokke muɗum fa yushrikuna hanjum waɗi sey ɓe jillanamo kenan summa sarraha kadi ɗo annabi yusufa sey wangini e jayri bi du'aihima o noddiɓe kadi ilal imani faaki e nuɗɗinki fa qala mo ya sahibay
يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. تعالى قدو مودون دارنا إن كرش سورة آل إمران nder defte moɗon sawiɗe ɗen ragare suratu ali imrana ragare magol karshe magol mo sawi goɗɗo maɓɓande muɗum tefana en bako mi wartoya sai holla en inare nden karshe ali imrana goto tan kada ɗon nden ni defte moɗon ɗen ɓe suyuɗi kay darane en karshe ali imrana goɗɗo bawɗo daruki darana en karshe ali imrana o wi يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Allah ɓangiɗo ceniɗo wi annabi yusuf fayi yeeso e yikkiɓe ya sahibay sijini he anon sobbiraɓe am ɓe jooɗodimi mana e nder wuro munnan kurkuku sakini sijini a arbabum mutafarriquna joni kadi Allah en feere feere en kayrum woni ko ɓurina amillahul wahidul qahhar ko bo goto jomirawo goto Allah goto jaaliɗo bo mana lattiɗo goto hanko wonte ko ɓuri amal ko Allah en ɗuɓɓe bane warno e zaman annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam en bolwino ka kitale ɗuɓɓe ko latti Allah nde suudu feere Allah yaasi feere Allah ngesa feere Allah luumo feere Allah tegal feere Allah komi Allah muɗum feere Allah en feere feere ko way naway a shuuɗi goti way Allah en maɓɓe feere tagu goto hu Allah e muɗum ɗuɓɓe ɓe ngala kerol to dilla e ngesa nda o Allah mo toroto to dilla e luumo bo nda Allah muɗum o mo toroto to tegal tefata bo nda Allah muɗum mo tegal ko waɗata fu nda Allah muɗum feere tagu goto tan woodi Allah en ɗuɓɓe tammi cuuɗi ɗin kewa Allah en feere feere ko yawwa da to a ɗum a cuuɗi fu ɓe gaɗa Allah en maɓɓe ɓe gaɗa Allah maɓɓe mo ngesa gooto mo luumo gooto mo tegal gooto woɓɓe ndewata to ɓe woodi ko ɓe tammori do'aji maɓɓe gooto ɗon ma mi tammi e ɓaade fu Allah en ɓen ɗuuɗay a to ɗum wurtoyo jolɗe ɗum waɗa kawa e jolɗe cuuɗi ɗum waɗa Allah en ɗo Allah ngesa gelle ɗen ɗe hu ɗo bo Allah ngayna gelle ɗen ɗe hu ɗo bo Allah luumo gelle ɗen ɗe hu ɗo gelle ɗe to Allah en maɓɓe feere ɓen ton ma Allah en maɓɓe feere ɓen ton ma Allah en maɓɓe feere ngam Allah iri ni ɓurina ko bo Allah gooto jaaliɗo gaɗo komi da komi ay Allah gooto ɓuri ko rewki Allah gooto ay ɓurani tagu har jahata a rewi goɗɗo ɓernanima o yaha o sankutuma kona no nda o yiɗi reweki o ma yiɗi reweki a wari a rewi o feere nda o mo ngesa o yiɗi o rewe nden a nangimo luumo a rewi a dilli luumo nanata wartimo ɓernanima to ɓernanima tinde hanko waɗunoma nana hemo sankutuma nana tagu heɓta foofa amma to woodi Allah gooto bo na ko e hakkilo ay ɗum ɓuri ko tinde dama hanjum tawidu hukumul aqali ɗum wiyete woodi hukumul shar'i woodi hukumul tajaribi al aadi nden bo woodi al hukumul aqali wonna keɓɗo karshe suratu ali imran ɗum a heɓi karshe magol na fuɗɗode aya ka karshe gimmi e suratu ali imran ɗum o fuɗɗan magol na ko a karshe aya ka karshe kan karshe magol ɗum ɗon ɗum ko o ngam minon defte amin ɗe walagol e nder ɗon laataki yawtaki komin ɗalingol e nder jusu ire nden ton yawwa ɗo ko ngam karshe magol ɗo ɗum fuɗɗan magol ay ko yawwa to ay nde yake an ɗon wala suratu e nder ɗon nde ɗan sullay ko e ɗen heɓi surawol ngol hanjum nginomi goɗɗo tefa goɗɗo mo nde dow muɗum e woodi suratu hanon darata e da joga
يوا يا صاحب السجن أرباب متفرقون خير من الله الواحد القهار ولو خبر استفهام تقرير ɗo ɗum kabar mo istifhamu taqarir mana ƴamal ngal tabbitinki ay kenan Allahul wahidul qahharu kayru ɗum ƴamal bo amman ɗum kabar ɗum hokkuki habar mana jaboɗa ko ɗum wi ɗum ƙarshe ɗum Allahul wahidul qahharu kayru hanjum wonte ɗo ɗum kabaru istifhami taqariri ma ta'buduna ko ndewotol laataaki min duuni heddi ga e joomiraawo ngayri illa asma'an sammaytuma ɗum inɗe ɗe fof ɗon fewɗon on peway na on Allah en ma nana hanka kan wartoy ko on peway ɗum pewe ɓaleeje kurum fof ɗon mbiɗon ɗin ton ma ɗum Allah ayna ɓe feway hamɓe ma ko to ɓe annda ɓe feway ma joomiraawo ɗum pewe noon tan duniyaaru ndu kanne ndu wontiri e lahira maaru fu la ilaha illallah ta yiɗi rewuki ma a heɓata ndewete ɗum goonga duuɓi ɗiyano to mi fiya misali mbimi daɗu yano Allah be'i feere Allah baali feere Allah yimɓe feere sey tagu mo hanum woodi Allah muɗum Allah yimɓe heyey rewoy Allah be'i bo on gonga hanko on eta be'i ɗon Allah gongarajo hanko taggiɗi hanko hakkillani ɗi ɗum Allah kewɗo hanko ma eta toon hey rewimo hanko to ɗon ɗum nandima bano waɗi ko ɗum wiyata shirka ɗum amma ko lutti kam fu ɗum pewre noon tamɓalere sagu jonga seɓi legga wari jo'ininga waɗi ka rewkinga jonga Allah waɗi gonga nder ɗon a eggi o ma andi ɗum fewre e ɗalibijo ay hanko ma o andi ɗum fewre inchallah inare den illa asma'un sammaytumuha sey inɗe kawai ɗe fofu ɗon fewɗon sammaytum biha asnaman inditirɗon labbi moɗon e maaji antum wa aba'ukum na e moɗon ɗum dari baba en moɗon ma non gaɗi ma anzalallahu biha min sultanin jomirawo jippinayi dalila gokka hujja gokka bi ibadatiha e dow rewkiɗi ay hujjatin wa burhanin inil hukumu ay mal hukumu wala kiita gokka alqada'u illa lillahi sai dai jomirawo wahdahu feere maako amara to hanko kam wala kiitotoɗo ɗum nana to na jomirawo wala kiitotoɗo ɗum nana to na jomirawo to hanko kan daha amara o hiitake o umri Allah ta'budu illa iya on ndewata sey hanko to ndewe moye ma to na hanko zalika tawhidu goti ɗinki jomirawo bani rewa jomirawo goto addinul qayyum hanjum tan wonte diina ɓooshi kay almustaqimu walakinna aksara nnasi hedde ɗuuɗal yimɓe ɗuɓɓe maɓɓe fuu wa humul kuffaru hamɓe wonte hewerɓe la ya'lamuna ɓe anda ma yasiruna ilayhi min al azabi fayashkuruna ɓe keɓtayi ko ɓe tammi hootanki hanjum woni lahira maɓɓe to ɓe ndewi tana jomirawo ngam ma noon sey ɓe gaɗa ka jillanki jomirawo goɗɗum يا صاحب السجن أما أحدكما ربه فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منه اذكرني عند ربك فأنسيه الشيطان ذكر ربي فلبث في السجن بضع سنين ɗum ƙarshe na ɗum ƙarshe suratu ali imran wala ɗum ƙarshe suratu ndara e yawwa e ɗum ƙarshe suratu ma'ida ashe ƙarshe suratu ma'ida to on mbawa e ndaroyki aya ka ƙarshe a mi yi'i ay min ɗon mi hefti ka ay emo wayi lillahi mulku samawati wal ard وما فيهن وهو على كل شيء قدير أو بالا وانتو دي ماذا تايد أهبي أي أما أنسابيكو أواندا إيتو نام تو سيهم وإي وهو على كل شيء قدير دون كمبول وان مين دول بول حالا قدرة وإرادة دردو دمودون إنار جائز نستطا در واجبي ناني كمودي بؤوي هنكو سابي oy kadirun ɗo wa minhu isabatu sadiki nder ko jomirawo woodi bawɗe anjum wonte warjitaki gongowo wa ta'zibul kazibi e yangutuki fewowo
sai mai wa kassal aqala zatuhu falaysa alaiha biqadirin wa kassal aqala zatahu falaysa alaiha biqadirin ilmul aqali hanjonte ilmu tauhidi wurtitini zati jomirawo hanko ɗum wiyata jomirawo woodi bawɗe e dow jomirawo ballentana waylitaymo on faami nde ɗum wi wa huwa ala kulli shay'in kadi jomirawo on ma ɗum shay'u ɗum na hanko ga en wala nder shay'u ko to ɗum wi wa huwa ala kulli shay'in kadir jomirawo o goduɗo bawɗe e dow ɗume bo hanko bo inde ma ko ɗume bo na ay mo wala nder ɗume bo ko hanko wonte taguɗo ɗume bo taguɗo ɗume bo wo latto hanum bo inde muɗum ɗume bo mi tammi on faamay ka ɗum go'ol mas'ala ka na mas'ala famara ba to na neɗɗo e nder ash'ariya woni tawhidi meɗen ɗum ash'ariya wawata faamuki hunde ɗum ngam jooɗiɗo e ɗon reena tinde Allah wa huwa ala kulli shay'in qadir jomirawo woodi bawɗe dow ko ɗume jooɗi noon de'iti fu ñande go goɗɗo wara a nanina e to Allah de nder bawɗe muɗum tagi Allah goɗɗo keso a heƴi mbiyamo Allah wala bawɗe taguki Allah goɗɗo an e ma ko hu on kalki ko bo a jooɗi a reena aymo a Allah nder bawɗe muɗum de rellini hoore muɗum kadi a tammi o wala bawɗe rellinki hoore ma kona tinde o huwa ala kulli shay'in qadiru kadi ta tokkake mo nana on huwoɗon on lalli an e maako jooɗiɗo faltayi mas'ala ka a fu jooɗi ɗalika e ka jooɗi fu goɗɗo wawa e wara halka ɗum e dow maka hanjum waɗi ka woodi hatsari aynu on gini ɗo saawi kam on gi o waddi oyi wa kassal aqala zatahu mi andama noye min ɗum modiɓɓe meɗen fasitiranno iri ɗo ko ɓe jaloto ɗum re ɓe andane ɗum waretema wa kassal aqala zatahu falaysa biqadirin alayha ta woodi saawi ndaru ɗon ma o waddi ƙarin bayani e dow ɗon e dow kon wiigo ƙuduratu e iradatu nastata nder zati jomirawo ballentana hoora wajibi majum hoota mustahili balle mustahili majum latto wajibi kawai ƙuduratu e iradatu hanji ɗi nde'i e dow hundeji sappo ɗiɗi modiɓɓe kerɗini kanjum ta kongele waray nastanaɗi taguki tagefu shiya taguki tagefu darnuki darngal shiya darnuki darngal nuloyki nulaɓe shiya nuloyki nulaɓe hinnaki julɗo shiya hinnaki julɗo yangutuki kefeero e shiya yangutuki kefeero kanji sappo ngol gaddoyɗa fu to nasti nder ɗi to gongel tagaɗum nasti nder taguki tagefu ko bo shiya taguki tagefu ɗiɗi fu maji hanji wonte jaiziji inde maji jaizi ɗi fu maji to hanji bo iri bano ndiyan toɓi nange fuɗi ɗume ɗum fu ɗum jaizi inde majum har kayefaji ɗum guiyeten ɓikkon haɓere gangidi e la ilaha illallah na ɗum wajiba na bo ɗum mustahil ba inde majum jaizi kawai fi haqqi ta'ala mana ɗum yata ɗum wajibi dole he ɗum waɗake ɗum yata bo ɗum waɗatako sam hanjum inde majum jaizi kawai to dole anden babuwol mana babuji ko darani tawhidi meɗen gam ma keɓen hisuki o gini ɗo moy wa kassal aqala zatahu ta yehi ndaru ƙarshe suratu ngolengi ɗen suratu ma'ida ko ƙarshe suratu ma'ida ta yehi ndaru a tawa moy wa kassal aqala zatahu falaysa alaiha biqadirin ilmul aqali nane ma mi makitaji anji tati wodi hukumul aqali wodi hukumul shar'i wodi bo al hukumul tajarabi al adi to e nder hukumul aqali ɗon ɗum jangata tawhidi hanko peccoto geɓe pecce tati wodi wajibi wodi mustahili wodi jaizi to kata hoshi kadi tindinoje jomirawo wodi tindinoje mako lattiɗe wajibi wodi bo lattiɗe mustahili wodi bo lattiɗe jaizi hanjum wonte wa huwa fiilu kulli mumkinin aw tarkuhu non mo qawaidi amannan taggiri dilli ali ɗum wa huwa fiilu kulli mumkinin aw tarkuhu waɗuki fu kemñini ɗum ko ɗalki ɗum inde majum jaizi bano ɗi ɗinɗinɗi induɗen sappo hanjum modiɓɓe lintiɗi fitiɗi kanji sappo gamma noon tefen anden ene handi ngam hanjum wonte asali hanjum ɗum wiyata ilmul usul ta jangi usul gaɗa ɗon he janga furu hanjum wonte anduki andal furu a leccule anduki julde anduki nagarɗan anduki suumaye anduki komi anda muamalat dama dina feccama fecce tati wodi al aqida hanjum wonte ilmu tawhid nden bo woodi ilmu shari'a hanjum wonte Allah wi annabijo wi neɗɗo ne warata kuugal dewal muɗum hakkunde e jomirawo awa ɗum koƴanɗen hoore meɗen heewi sona so jango so Allah yaari en kadi en faanuma yeeso e ga e darnuɗen ko janguɗe en paamuɗen en ɗon toro jomirawo nafra en ɗum ko janguɗen bo fuɗen bo to aran mana en ɗume ma en durwa en gaɗa e boɗɗum gaɗɗen kalluɗum Allah yaafano en wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh